yaajon nanugol heɗo haala gorel jeyangel lo'ungel si'a faala malal iwngel e sa'idu muhammadu wel seelenke lenyol fuutanke laral mombenke hoɗande e las ariyanke tokaɓe e malikiyanke ɗatal miɗo yettira jomar rewnidiral yo o juulu e nelaɗo yeɗaɗo ɓural miɗo jantora himmuɗi haala pulal kano newnane faamu nanir jaɓugol sabu neɗɗo ko haala mum newotonde o faaminira ko wi'a to ƴiyal yoga fulɓe no tunda ko janginira arabiya ɓe lutta e sikkitagol tuugiɗo e sikke e kuuɗe dewal yonata woni konngol ma kuugal mono ɗaɓɓa ko laaɓi ko sikke ala e mu'um yo o jangu pularji gorel wota ɓurni to welsintoɗa yawora sabu majjere an o girde malal wota darndon ndaaru ko raytumi ko siko gonga jaɓaɗo wora e dewal bela jo adaɗay najidoyde e mayɓe wi'ayɓe yo artire huwa dewal geno on wi'a kalla ɗum waɗata nafata henninse e wullitagol cooƴel hino muyta e barmedi'al yarakal nyaɓuronka no siiɓorakal o tawe ha hande e heyre colel nde ala e ngeloba ko ni dawwal